Allah tagi mi wurni mi anjontumi mi wurde yimbe mbeda fergitu mi yana yen mi moyen agandu mi sunna ya farilla Allah ti bela julbe mamba urdude Biar lo suatu. Amin. Wari kau. Kau ilmu umur do. Kau ada har. Tahu dan tak jam. Ngunu tidak wasu. Ya lo suatu. Ay ko dum dire. Wadi intak wari ida film to maro de. Salar umur do. Allah me wari kau atu. Jom galle kam dengol jigando. Ay ko dum kadi wini connection ngaji. 4 Ono ko ben bal to dan tak jam. Wallahi. Salam. Alaikum salam. Umma ça va? Axel. Mashallah bismillah. Hadi. Ahora mia. Min fayin der so ya. Yeah. Prepare. Nice. Mashallah. I'm waiting. Ay de wala bodo do tawu ire. Do rangon da jun der tan. Ay de der tan connection. Kam gal kam halande. Amra tinan mariage no wor. Rejolo. Ko na mara lekato kam? Wallahi. Wonam tini hanki wala heccang ngede premier ci ko wonne neige suba te jumi ala khais no bami gallet liggey wala hida burgoni yor trop wallahi e o no seydi wadi sidi nede mon do nodde mi ko no tudon ki seyda jo changer na wayni o changer la wonde may wulde hore des to jaada fo appelage fama ndum de e nice e préparer te mariage ana ben leji kam appelti wadala leji madame doram in barake ba jumla ta galme ta dinir men la gutun ba ta sina dan yankai fo yewa wala en badato wallahi ide man ngara pide bi ko kuma bi gogo mi ci skala sam dole dimanche Maris barkir ga article na argay ko woni hamada ara ram chilli anna hirana hol nyamdu ko andi kam hol nyam a tinno hirani Ngabnu ana yara tabar e wona mi ana yara tabar na wonni ngia wonni uddu frigo ara dum ni frigo kaw ana guda gane gallo hirana mi nyama mi ala droit wadde réclamation hamada ni tini an mami ya ha police mo wada déclare ndedu hirane hamada mama nan dara nake ditu subiri mama mama sikila mo ala mama sikila mo jum ka don mo kaduna ma pelo onon der jodi ani tini surju commencer ho ya nani ya sabat lani ya ram not listen obidu go kari kam wurti yow jon ala arti sona jewde hirano hon nyam tan iran jodi hirano hirante ode ya hay change mimi ini change on tabi bronki wa mi be pour chance do men ko wallahi mi fama no set noni smedam ya tan mera ka ko jaadu tour mi henyo ka mi yami jowi ala ni mo joda bo set ala me ya addu san okay wallahi nim do ko podo barme fam no dum odo hamta pe doucement nafra wani galle hande dano nyami yarna hay gafi yarna sawa ga an gafi dira modam gorko yanda ko sugul men da sawa fa afani men da ko sugul men da ko woni yimbe yo kaw mi yi kany Senegal ko len dum ko addani do en ala hedo am man halam jad fa faden bad hot kala mi bad zeri bad halam afa bidam ko ko don tan halam ma afa mi hedo kaw mi yi Senegal ati dam do hikal kaw ni odon on kabbe sumere mi daddam ada ko we an ko gaddano kaba an baratina jona fi ko Bida? batindaw on goddo jongo halum tan halti an jodden da an jodden da jon fiyon man mari no atiram ni an anda da fanfu ngere do en fansu wi o pose king belle min woni min denna je fu mbiɗa noon e am halam aba mon dugutan da holan jino subaka sona monom gorko min mi anda ko sukuñ mi anda ko ñaamu yimɓe so wala ko wala tukun pole wodi no ko sinni min i wona mbiɗa ko mon kamore ko min jiiɗa yimɓe joni e farmi a halam faami yimɓe ɓaɓe jiiɗi yimɓe bab kadi an kam joni bokku jamano yahal ko pole an kam ni kam fe mam gata wajade an ko jamano yahal ko wayade an joni ko tiktok tan joni ko facebook ko instagram an jahar yaltinoya son wuji mbiɗa min to jamano yaha ɗo mi yadane jama
jamano joni hakkude jonko wari a faami e simmeji bonɗi min gatte mi kontir bangam a faami an joni ko réseau tiktok kadi mi haalanma joni gandanɗa hoorema sa ala tiktok a wonani haydara facebook encore même chose instagram waɗa feere guddita compte a faami bata carton ƴewmin joni machallah natan postumi posan profil e facebook dañmi 1000 et quelque ko changement eyyi facebook a faami tiktok joni ko ɗum tan ni ha sidagal bolol hasidaga kam sa woni star ɗon sumata feƴƴo min mi waɗi ɗon dépose on pose ƴo depuis quand ça pose gillo mois de mars 2020 eyyi a faami foto moɗonago moɗo jami ko ɗabbu sambo yi foti kam goɗon foto ndeysan gabbu mami ɗum e profil whatsapp hay goto waɗa mbami ɗum esti hay goto darani mbami ɗum e nder to anne to facebook facebook wona eyyi ɗon tan nanum toon yo hirade de joni no foti 2020 joni holde hira gonne 2022 neɗɗo goto commenté ɗum woni kam min ngel loppati lako mbadde joni min kam rappe polse king belle woni min ala ɗum kam yahan puude sérieux barke rasulde eyyi joni ha yimɓe gona ko jardema sax e heɗa so yiɗi ɓe jara yimɓe jara haɗumi jam ko haajam mon fo e yidde muɗum a faami mon fo e programme muɗum min ko programme mi change ani ka haasidam no mbamniri waɗno nata ronki jona ala o ɗaɓɓiɗe so wiyade jaɓano an joni holko andima min mi yaltini so musique min ko musique tigui kam musicien advice heccangi noddi kam ɗo ko vocal e kam e joni pose king belle mi nani jonka star a faami ari min mbaɗa fistal ɓe ɓaɓa tan authentique kadi ari a faami e authentique ari wi kam ara badjiguino ɗum ɗo ko bindina ham mbatta heɗema haalama e kalantamo anda hay daymo ngo hay daymo an daymo e oɗon wiyete advice taaro gandanɗa hoorema taaro mari sen taaro faama en taaro nenna en taaro heewɓe arayma hucce en gona gotum de allah tagui mi fonɗan en gona gotum en gona gotum polel ala en gona gotum pour kam wattami hoorema en gona ko advice huccana wona an huccere polel min hemone yiyan mbaɗo nani umali muɗum ara daymo ɗum waɗoto mis dun on nani wetti kam ɗo vocal a faami wi kam man moiɗo hollum gonɗa wallay pole ande kala fendara wawi hollum min fenna min kam cuppon min fennade min gonga tan min kaljiɗa kala wi kam joni mi jaltin son e holon gon daymon wali sekkere kañum kadi wi jaltin son ndeysan a faami wali segge est ce que no bonnon perfume o foto whatsapp ngo e facebook ngo est ce que won waɗanno e goto musique no jigui kam min ko musique jimmi musique on jiiƴama pol sikin belle woni min hay wiyen mbaɗum nani umali wima bon continuation wadde jokkugol so yiɗi mi jakkal golle ko marmi waɗo dal fana maɗo fissa e goto ala darmaɗa ma darmaɗa ma ka haasi fan waɗa ma keɗɗa heɗ jaggo waɗni waɗnam isi dar saga so yonti yo yille kono wona wonde galle tan ñerrata guertoɗa faami ko ñamde tan nafat en woɗɗintinde ne wayno wandu nayeru ni a faami saga so yonti yo yillo a faami wona mbasonde haasir wona kalngal wona naafik a faami ko min tawi haali ɗum boɗala jomum ɗonam gorko mo ndisa accemmallama min janni an kañum garam jartanare ɗam mum ay min to gonmiɗo joni mi ala temps ma ko min mi haalama mi yaha fiiɗa pose sen poste esthétique profil waɗa kadi guddita wala haali min ga profil ga whatsapp ga ala temps gadde reste kadi ina facebook ɗum ne min gam parɗande alam ga haala ɗum no min gaccitini musique joni joyi jojo goto nanɗo e pk 11 oppolar yeeha beɗem yaha mi ke maga anda ɗum de seeɗa ganduɗa hen wona ndiyam ma wona haydara comme garɗo haalamen hunde neɗɗo saɗaɗani ga waɗa pagal joni no mbaɗani yahani polel seydi ka haasiɗa ma no mbaɗani no yeeyi yahani min ka haati anga yimɓe jon ko hasdaga heewi ko gandu min jon kam stade mawɗo mbaɗa wawi yimɓe jon garaɗe e poole wanni guittila bus mbima mi donc adduma ɗo e so i mbiyama sen min ligui neni ca an ɓariɗo mo wuuli mi salminam dusdem hol ton dusdem ha galle mabɓe tan hasiri ko ɗa hen ɓurgo sirano ɗum yes ɗa tan ɓurgo sirano ɗum jiɗɗa haalde kowol ɗum aɗa joni heewi wari wel hamadala ne wari mayde bonde yana e bandi wari hol ɗum wari a tan ɓe jogui guello ɓoolel jiɗɗo fof e won bandi mi andi kadi awon jambar gallo joni nga ma bandiji ga bandiji tan jiltomi ga milton en beka en mayde bonde yana meɓe kam fof mam leldo e pilson joni yaa tan hamadala holto paɗa legal sugñaɓal charanaji jeyan toon heewi ndiyam noon
jen min bandi wo bandi kala ne jaggum bandi kom baro sixième to bandiji so jii kam ne endonaɓe jiira mbeɗa jendeki mairie na Allah noon ɓe mbaɗinirta kam bandiji waɗi hewɓe mbiyata waɗan basara o on ka ɓe yiilo parno mo kam min mamadi yurma debbo sanala caɗele komin réglata ɗum inchallah na biyani fo an ya oppo yummani yeeya taabel mum jaaɗe e taabel mum ɓohe jaaha gonoya bandi wona liggade wona wallude yumma wona haydara commande en ɗo jibine tawa yummani yeeya taabel mum jaaɓe walla taabel mum murtoɗe jaaha gonoya bandi kono bandi yo Allah wallam tan min maham fotta e bandi min kay a tan ko laaɓi min aɗan kulami ko neɗɗo gaddowo leggal en yuwa reedu oɗo laaɓi laaɓi mi hulay noon laaɓi ga laaɓi laaɓi mbe suusi ɗum ga laaɓi ga min jimmi hawru tan ko jogui laaɓi ga jamdi maadi bonde min komi ganginajo minen ga min kulta jamde ga affaire laaɓi en ɗi ɗon min kulta komi jotonomina wona foftere wontani gaɗuma jom suudu ronki wawdude jinnaɓe jeeki omo an wonɗo ami nodduma ha ummuɗo hoɗum ala ko mbaɗa kalifa Allah ummuɗon mi addane ma Allah yuni kam seeɗa won galle mari sen ɗum ɗo an ummuɗon holo hakkude men Allah ɗum ɗo holo ko so ɗum mbasa décroché appelé mino hakkude men Allah mbiɗen wondiri ne waɗa téléphone ma téléphone jana aɗa wujji abboro yimɓe ngare hakkude men Allah abboro suudu ronki wawdude jinnaɓe jeekiraɓe 5 minutes kokkumare tawa mbaɗam ya tawa kam suuf to pusam to min toppani kadi so mi yi gallamen mi nawrani